bisimilla mon musidɓe tedduɓe ɗo e programme meɗen kewkewuji baɗɗi e nder leydi Guinée Bissau e hitande yawtude nde tawi kadi ko jubbande tan mbaɗeten hen tawi noon kadi ko ɗo e radio mon radio kabaruji Taptal Pulagu Guinée Bissau en ardinana on ɗum noon musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall ɗo microphone ɗo to karallagal to won toon ko Ousmani Balde. ɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen naata e kewkewuji ɗi ko adi foof noon e nder mayen laɓɓin kam gandin yimɓe e nder muɗum e nder ɗin ɗon kewkewuji sikki alama en gaddu hen ko wiyete ko hono message mo ganduɗa hoorejo leydi ndi Oumar Sissoko Mballo o suuti ɗum faade ɓesguli leydi Guinée Bissau. ɗum noon eɗen naatene joni musidɓe tedduɓe no mbiruɗen joni ni en jubbat hen tan ko jubbane tan woni ko gaddeten hen e nder ɗen ɗon jubbane noon musidɓe tedduɓe a mbiɗen ko Guinée Bissau e nder hitande ujunaji ɗiɗi e nogas yawtunde hanki jamma e sikki ala caɗele to banggal dawrugol ɗum ko ɗum tigi woni ko hitande nde natirno toon to Guinée Bissau saabu eɗen gandi tawi hitande yawtune muɗum nde ɗum woni hitande ujunaji ɗiɗi e nogas hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi eɗen gandi ko ɗon tigi woni ɗo subgoji ɗi mbanno toon to Guinée Bissau te eɗen gandi noon caggal jaafu ɗon caggal subgol ɗiɗi cumgol ɗi eɗen gandi caɗele mbaɗino toon nde tawno caggal nde suudu halfinaga ko fate subgoji CNE nde ɓe kolliti wonde ko Oumar Sissoko Mballo gañi eɗen ciftora wonde hoorejo landa PAIGC on jaɓano o salino wonde ko Oumar Sissoko Mballo gañi o waɗi keesol makko toon to suudu ñawirde to e on saaha noon kadi ciftoren gonnoɗo ɗon hoorejo jagorɗo o hono Aristides Gomis on ne sali tan ha fali sali tan ha yoori mo ganduɗen oɗo saaha ko mooliɗo toon to suudu wotru e cuuɗi loni taweteɗe e nder Bissau jaati hoore muɗum teɗen gandi kadi kanko hoorejo landa PAIGC Domingo Simões Pereira gila ñande mum gila on ɗon saaha gila tande Oumar Sissoko Mballo jooɗi ko jaltuɗo leydi ndi o ala e nder Guinée Bissau eɗen gandi ko caggal lebbi nde suudu ñawirdu ndu nde holliri wonde ko Oumar Sissoko Mballo kanum tigi woni ko gañi firti ko caɗele tigi hitande ujunaji ɗiɗi nogas natirno toon to Guinée Bissau eɗen gandi en kumpaka ɗum ko ɗum saabi noon ena ɓurno jortede kam wonde hitande fof ko noon jogori yarude ko caɗele tan e nder dawrugol kono wona noon woni ko feeñiri musidɓe tedduɓe e nder muɗum noon eɗen caɗele ɗe kalanɗen nane en kaali ñande go'o lewru janvier hono lewru aranuru ɗum woni janeiru lewru aranuru e hitande yawtude nde ko ɗon woni ɗo Domingo Simões Pereira gardiɗo laamu hono gardiɗo landa PAIGC woni ko salino gañogol Oumar Sissoko Mballo o waɗi keesi makko toon to tribunal en kaali noon Oumar Sissoko Mballo caggal o jooɗima e sikki ala o waɗi kay hono ganduɗa hoorema gouvernement kesso ko adi ɗum noon eɗen paami e nder lewru avril e nden hitande kadi yawtude nde woni ko CEDEAO jaati e hoore muɗum jaɓi ɓe keɓtini wonde ko général Oumar Sissoko Mballo ko kanum tigi woni gañiɗo e nder leydi ndi firti ko hankanti leyɗele keddinoɗe aduna ɗe foof ko wayno union hono leyɗele dentuɗe Europe e ko nandi hen ha to loni jaati hoore muɗum kañum en foof jaɓi wonde ko Oumar Sissoko Mballo gañi on saaha noon o ɓami gollude
do ɓami gollude noon o change gouvernement o on saaha o itti oɗo mo ganduɗa ko kanum wiyeteno Aristide Gomes caliɗomo moloyiɗo toon to ganduɗa hoorema to cuuɗi loni e nder Bissau jaati e hoore muɗum. Eɗen ciftara noon kadi kaya on saaha tigui woni ko Nunu Nabiyan suuɓa yo won hoorejo gouvernement o hono gouverne mo leydi Guinée Bissau. kono noon caggal mum caɗele goɗɗe garoyɗe hen koko sakkitiɗo. Eɗen gandi hana oɗo mo ganduɗa kanum woni procureur général mbo leydi Guinée Bissau Fernando Gomes, kanko kadi o dañdi caɗele e landa PAIGC jaati e hoore muɗum. Addi noon caɗele hakkude makko e landa PAIGC ko caggal kayi ne ganduɗa hoorema kanko procureur général o Fernando Gomes o waɗi yamirore nde ganduɗa ko ɗaɓɓande makko e Interpol, hono organisation international ko fati e police criminel, wonde kanko Domingos Simões Pereira hoorejo hono landa wiyete ka PAIGC kala to o wawi tawede aduna o yo jagge o artire e nder leydi ndi. Te kadi eɗen gandi Interpol jaɓi ɗum e on saaha noon nde ɗum feññina a tawi ko on ɗon Domingos Simões Pereira mo ganduɗa guila o yaltino Guinée Bissau o wonno tan ko hakkude Portugal ɗo kanum omo yiilo tan hakkude Portugal, Angola e ko nandi hen. Kono noon e joɗɗinagol hono piilegol Alpha Condé tawi o yeehi tawtorede toon to Guinée Conakry ko on saaha wonne Fernando Gomes procureur général o woni nde holliti kala to o yiya yo jagge. Ɗum noon addi caɗele hakkude Fernando Gomes jaati hoore muɗum mo ganduɗa ko kañum woni procureur mo leydi Guinée Bissau, kono noon kadi ko tergal e nder PAIGC. On saaha noon landa PAIGC tuumimo no feewi wonde kanko e hoore makko won boneji ɗi o wanno to banggal hono diftade walla hofde haalisaji sottinde haalisaji e laamu ngu e gueɗe goɗɗe ɗe gonaɗe hen. O namdiɓe noon so tawi gila noon omo wonduno e mabɓe ɓe kalano ɗum, o woni no ministre de l'intérieur hono jagorgal kalfinagol fati kaffeji nder hay goto meeɗani haalde ɗum, o woni e nokkuji kewɗi hay goto meeɗani haalde ɗum, ko hande ɓe kalata ɗum sababude tan o wi yo oɗo mo ganduɗa Domingos Simões Pereira yo artire kala ɗo wonno sikki ala ko caɗele mawɗe woni e hakkude e mabɓe. Kono ɗum foof noon ko adi ɗum ɗo tawi dejre arti e nder Guinée Bissau, tawi yimɓe cikkanno hitande ujunaji 220 ko caɗele natti wonde kulal natti wodde ɗon, nde tawno toon to suudu sarɗiji to ɓe dañi toon keewal holɗum madame Z15 landa ka ganduɗa ko e mum tigui woni ko Oumar Sissoko Mballo hoorejo leydi ndi jeeya kufodiral muɗum e ɓen ɓe ganduɗa ko landa kadi hono landa oɗo mo ganduɗa ko kanum woni hoorejo jagorɗe Nunu Nabiyan kan ɗon landa e landa PRS kadi kufodiral mabɓe ɓe kokki keewal mawgal toon to suudu sarɗiji to, firti ko kamɓe ɓuuri toon hewde caɗele ngala ko ɗon jaam ɓuuri hollirde wonde ɗon ɓuuri hollirde wonde jaam naati e nder leydi Guinée Bissau musidɓe tedduɓe. E nder muɗum noon e caɗele goɗɗe dañanoɗe ɗe eɗen gandi ko mboros coronavirus, ɗum ɗon wona Guinée Bissau tan ko leyɗele ɗe kala. Kono noon Guinée Bissau holli hen darde fayde nde no fewi, wannoon Guinée Bissau ene jogui humpito mawgo ko fati e haɓade ñabbuli, eɓe jogui hen humpito yaango no fewi. Seɗen kiftata sahade Ebola feeñi to Afrique hirnangue ari ha ganduɗa hoore ma ɗo Guinée Conakry jaati hoore muɗum, te kadi tawi ina ardi e doole mawɗe, te Guinée Conakry ko kanum sawnodiri wono ko kanum hoddi e Guinée Bissau to banggueji ɗi kala, to banggueji ɗi kala. banggue ñamogo no fotirno ha hunde e funnague leydi ndi foof ko Guinée Conakry woni keerol hakkude mabɓe Guinée Bissau. Kono tan Guinée Bissau wawi darade ɓe kaaɓi kay ha Ebola o wasi nadde hen. Kono noon nde mboros coronavirus o ari nde tawno kañum kam wona Guinée Conakry tan ummorima kadi Sénégal e leyɗele takkiɗe hen ɗe e on saaha noon sikki ala naati e nder Guinée Bissau, kono ɓe mbawi foltade ɗum tawi kadi ko poltagol laptugol no fewi hono kay no yilirde halfinade ko fati e cellal ɓalli hollitirno ni eɗen gandi ɗum. Ɗum saabi sikki ala Guinée Bissau ko ɓe dañi toon ko ganduɗa hoorema e sankiɓe sababude mboros coronavirus ko 4 e joyo, tawi noon modduɓe jottinoma ha e ujunaji ɗiɗo e temeɗɗe nayo e oɗo saaha ene hollita kam hay goto tan gonduɗo hen ala sowona nayo sakkitiɓe tuumaɓe wonde ene gondi e mboros coronavirus o. Ko wona ɗum kadi ko caɗele hakkude syndicat ji gollotoɓeɓe hakkude mum e ko fati e ministére hono kalfinaɗo ko fati e kopporeje hono ministére des finances eɗen kumpiti ɗum kadi
hollede toon kadi wonde won fonctionnaire uji kewɗi ɗi ganduɗa ene jooɓe toon nokkuji tati eɓe jooɓo e nder nokkuji tati wona e nokku goto eɓe jooɓo jobdiji yimɓe tato tawi noon ko e nokku goto ɓe gollata ɗen caɗele garino toon caɗele goɗɗe cakkitiɗe arde ɗe kadi koko fati e orsamento o ɗum woni budget o ɗum ɗon kadi caɗele gari toon ha syndicat ji kadi toppitiɗo ko fati e jangdeli ɗi ɓen kadi kolliti so tawi oɗo orsamento général mo ganduɗa votama toon to suudu sarɗiji to so o yettima e juuɗe général Oumar Sissoko Mballo horejo leydi nde o ñoƴƴata ɗum nde tawno ari hen ko ñartanka hono lempoji imposte uji ɗum woni ñartankaji mawɗi no fewi ɗi ganduɗa ɓe mbawata yobde ɗum kamɓe jangguinoɓeɓe sikki ala ɗum ɗon kadi addi caɗele mawɗe ɗum eɗen teski ɗum jaati e hoore muɗum sen garti noon e message dina sound message mo ganduɗa hono konngol ngol hoorejo leydi ndi Oumar Sissoko Mballo ngol o suuti faade ɓiɓɓe leydi Guinée Bissau kanko Oumar Sissoko Mballo o holliti wonde Guinée Bissau wawi wadde gueɗe kewɗe e fodde hitande guila tan o jooɗi ha e ndeɗo hitande ujunnaje nogas ɗiɗi kono kadi men jokku wadde gueɗe kewɗe goɗɗe kanko noon Oumar Sissoko Mballo hoorejo leydi ndi o holliti leɗo hitande nanne hande o wi jogori wonde ko hitande ɓamtare no fewi o wi kono noon ko hitande ganduɗa duuɓi mum sappo wonande leyɗele ɗe kala tenki Afrique duuɓi mum sappo ɗi ko duuɓi sappo ɗi ganduɗa ko jogorɗi hewde sippiroji kono noon sippiroji mawɗi kadi o wi e nder leydi makko noon ɗin ɗon sippiroji o wi sikki ala eɗen namdi kadi ɗi daña kadi hono yirde hono zéro sound ɗum wiyete yirde singinide ɗum woni daride e leydi wawonde dartade ɗen ɗon caɗele garoje ɗi kanko Oumar Sissoko Mballo o holliti e nder waktu makko ɗen ɗon caɗele o hulani ɗum no fewi saabu so o dañi ɓeɗo sukaɓe darotoɓe mo andi kay ɓen ɗon sukaɓe hono nde ɗo yirde hesere maɓe daroɓe mbaɗa gollal payodingal ngal ganduɗa ene jogori windede e tarika Guinée Bissau to banggal ɓamtare guila to faggudu ha ganduɗa hoorema eto renduru ha eto dawrugol kala haal ɗum noon ko Oumar Sissoko Mballo kanko noon Oumar Sissoko Mballo nde o namdama kadi ko fati e Domingo Simões Pereira oɗo mo ganduɗa ko gardiɗo landa PAIGC mo ganduɗa on oɗo saaha ko mooliɗo e leyɗele goɗɗe nde o namdama noon so tawi omo wawi wadde ballal hakkude makko kanko Oumar Sissoko Mballo e suudu ñawirdu ndu beele Domingo Simões Pereira ne wawa artude e nder leydi Guinée Bissau kanko Oumar Sissoko Mballo jabol makko ene labti hen ceer o wi kala tan o wi leyɗele men kewɗe ɗeɗo ene jeeya e ko wiyete ko organisation international ko fati e police police criminel o wi soko tawi noon woni Interpol wawi wadde losgoji mumen haaɓe mbawi tumde haɓe mbawi jabde kay yamirore yo Domingo Simões Pereira yo jagge firti ko wasata tawa won ko o waɗi en amdimo noon ko fati Aristides Gomes mo ganduɗa ko cuuɗino toon ko to Union bis to cuuɗi hono loni cuuɗi noon guddaɗi hanki o namdama ɗum o wi on ɗon o anda alhaali mum te ko kadi o yiiɗa andude hay hunde e ko fati e on ɗon gorko ɗum noon musidɓe tedduɓe Oumar Sissoko Mballo ene laɓɓina tan ha laaɓa wonde o yiiɗa nande ko heddi e nder leydi ndi ko wiyete perquisition ko ganduɗa ko fati e rewde e yimɓe tan ene jagga sababude tan dawrugol sababude politique o wi o yiiɗa nande ɗum o yiiɗa kadi yiide ɗum e nder leydi ndi kowona ɗum ko eɗen gandi kadi hono général Tagme Naway o waɗi golle payodinɗe nde tawno o mahi école hono duɗal mawgal ko wiyete lycée ko ɗum o mahi ɗum to saare mabɓe hono wuuro mabɓe ɗo jibina ɗo jaati e hoore muɗum lycée o noon kadi rutti kadi inniramo kanko jaati hoore makko wiya lycée général Biagn Koulousé Nantan ɗum noon ko toon to fineti noon ko saare wiyete noon ɗon o jibina won tawete noon ko e falde Bambadinka tawi ko e région Bafata jaati e hoore muɗum tawno gudditgol ngol noon ko Oumar Sissoko Mballo biɗo mo wonde o waɗi hunde fayidinde o siffini ɓiɓɓe Guinée Bissau holko poti wadde Oumar Sissoko ɗoofi hen konngol mo wi kañum ne toon to kankele fa duɗal ngal ganduɗa ko ɗon adi janggude kanum ne ma udit ɗon taw ko duɗal bangal fayida no fewi kanko noon nan tan général o holliti o weltima no fewi nde tawno nde o jangganno ɗo nde omo siffori ko e cuuɗi huuɗo ko e turi huuɗo ɓe jangganno hande nde o wawi waɗande ɗum ɗo tawi ko maadi hesiri kadi ko kesam maago hono leyɗele tubakoɓe no maaritani noon o maari ko ene hebla kala o wi sikki ala ko nafoore wonande sukaɓe ɓiɓɓe falne nde e ɓiɓɓe leydi Guinée Bissau no potirno musidɓe tedduɓe en kaɗat ɗo e hande nde kam jubbande tan ko fati e kewkewuji baɗɗi e nder Guinée Bissau e nder hitande ujunnaje 2020 ma en gartoy hen laawol gongol
ko musidɗo mon Cheikh Oumar Sall ɗo karallagal ɗo tawi eɗen gondi ɗo kadi e hono technicien meɗen karallo meɗen Ousmani Balde ɗum noon hitande hesere moƴƴere